Jam hiire mon banndiraaɓe. Namto ko walla compte TikTok monétisé heɓirto, ene weeɓi haa may ko VPN ɓamta, saɗa anndi ko woni VPN, sa annda, e waɗan ma vidéo après. E sa waɗi VPN makko nag, keɓa ma localisation mo jiɗɗa, so ko France, so ko États-Unis, après naata e Google Chrome. Sa naati e Google Chrome, sa ari haa e timmuɗo e mbaɗa recherche, mbinda TikTok. Windi TikTok, TikTok de, mbaɗa .com, mbaɗa slash, mbaɗa sign up, mbaɗa slash, mbaɗa lancé. Sa waɗi lancé ma ar, sa ari ɗo jooni, mbatta hen ko duuɓi ma, ko hitaande jibinɗa, lewru jibinɗa, e ko woni passeport ma, kala ko mbeɗa waɗde. E ɓaade min compte dimo ɗo, waɗa ɗo huunde tan. Après sa gayni, ɓoɗɗa suivant. Sa ari suivant jooni, timma min jooni VPN mo, jogimi ko localisation Allemagne. E ɗum holli ɗo. Mais wona ɗo ɓamta, ɓamta ko adresse email to woniri ɗo. So woni localisation changé. E sa ari timma ɗo, mbaɗa ɗo email ma o, email mo jogiɗa o, mbaɗɗa créé o. E ngaran waɗ ɗo email men. Min noon mi jogii email uji keewi, mi annda hol gooto mi jogata waɗde, mais waɗde noon gooto tan. E mbaɗan ww.issa. A ndaara vidéo haa gasa, saɗi anndude ɓuri ko gaynta mbiya holno waɗirta waɗde, sa gayni mbaɗa coché ɗo. Après mbaɗa suivant. Sa waɗi suivant e timma ɗo, mbaɗa hen mot de passe mo jiɗɗa. Mot de passe o yo won taw mot de passe tiɗɗo ka kala mo jiɗɗa. Après mbaɗa lancé. Sa waɗi lancé jooni, eɓe nelduma code e email ma. E so ɓe neldima code, jooni ɓe mbi ko ya ɓam ɗo objet ɗiɗi nanduɗi. Sa ndaari ɗo hol objet ɗiɗi nanduɗi, nani ɗo ko ɗiɗo carré ɗiɗi, oɗo carré e oɗo carré, mbaɗa confirmé. So gasi ɓenna, sa ɓenni jooni, ka neldam code e email ma, on code patta. E so woni a heɓani code o, a yahan ndaara, naata e compte ma Gmail, application Gmail o. Ndaarta Gmail haa njiya, sa yi Gmail naata hen. Après mbaɗa accepté, minen ɗo compte o noon, e 74 26 40. 74 26 40. Après mbaɗa lancé, sa waɗi code o tan, ma waɗ recherche, waɗ recherche haa yeeso, so woni feewi tan ɓenna. Jooni wiya addu hol nom d'utilisation mo jiɗɗa. Jooni mi waɗan Issa tan. Issa 03 mi ndaara. Mi wi ko ɗum ɗo yahata. Mbaɗa nom d'utilisateur tan mo jiɗɗa ma e jitta quoi. Nom d'utilisateur mo jiɗɗa. Ɗo fof wona disponible. Voilà, oɗo ɓe ngaddi ga nom d'utilisateur goɗɗi quoi. Jooni ɓam oɗo Issa 25 80 02. Après, ɓenna yeeso. Jooni mbi connexion réussie. Jooni sa ari ɗo, mbaɗa pas maintenant, ndaara so compte ma waɗama créé. C'est-à-dire anndu so waɗama créé ko ga ɓotta ɗo. Sa ɓoɗi ɗo, sa naati ɗo, jooni a aran ɗo waɗa recherche, waɗa recherche, waɗa recherche, jooni holli compte waɗi créé. Mais est-ce que compte o localisation mum changé ma? Ndaaren trois points ɗo, so tawi e ko localisation France woni ɗo goɗɗo. Sa yettima ɗo, ndaara gérer le compte ɗo, naata hen. Sa naati hen, jooni réseau ayi. Jooni localisation compte am woni Allemagne ayi. On jiidi weeɓa haa may. C'est très simple. Ene waawi waɗde monétisé mbiɗa heɓde kaalis jooni.